أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على رسول الكريم سيد الأولين والآخرين، أما بعد، إن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دند أهل السنة والجماعة إنرنغال غودي دي جواب إن شاء الله تعالى عندما ما يأتر من تفاسر القرآن ngandar heew dan ustaz men sidi sobi awnillahi taala jalla sanu kala aljuma en chalnu awr mum ma so do ngal do dendal e kala gondo gondo jima ni magal dabo gor chuglele maw na den go boy na do jonya Allah wadan jam yo Allah kadi sur en di rafiji be yoyji kala julu do Allah joko en non woni yaslide masailu ar magaribaha yamina wa simala nana nyam dal dandan dandan bal alamin nyaaw Allah dal jam aduna e lahar sen kebi jam aduna lahar en malaman Allah dum yidani en sabdu abir rabbana aashna fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar yam oru duwa ala fo burdo mujide duwuji sabu hokumi jam anu kokum jam lahar dan amin jey yi ara hin tan ude wad reshir ude wad reshir yal non yal bal alamin insha Allah taala bandrabe en gonno ko fayote ha fer daranga jey e mal daranga e ko way non insha Allah taala ha jun jokkere yewtere gasay en garino aljo indu ha biiden yimbe en daro jang yom fo dub chaban jeedi nyaawa be ngoyo ngannoda hore ma gitude ha gondi kor wal ha be ngoyo gari iyam ha iyam hor be on saabe hakila be ngare annaba be yo yo tefan be ngiwe der darnde wal hal non ngam tefor nde wonay be al janna de ala ko yimbe tefe nyaawe hangari jaho al janna ya jaw jenga taw be tampi tro dum saabe ngare annaba nabi sallam yani on totta tefoje tati par etape etape do hen joni ben dari ko yo himbe yewdi biyo Allah yo nyaaw himbe wona Allah aljan dum dum ne halta dum susa ne tefor ne halata en di Allah be ciusa yaade ko wona yo himbe aljan ala ko yo himbe nyaawi ngiwa to dari do hankari jaw aljan ya jaw jangi himbe tampi jorgul nawri keccol wol hal dum sabi kala an be ngari we susa no be sel be wor sel makni pop kambe tuna potri kulat so na sekti jeng sekti jeng non de souci e wono de halti jeng en ko bi on wono minbar daro en kulba kanu hangar an baabe chusa ibrahim khalil chusa musa chusa isa chusa nu alayhi salam ligunal dubi temdere noga chusa kam sekti jeng on de minbar o mo yeyo mo kulba tijang ban lafaaj hangar en binda and tijani e hoore man winda tijani o payunta hangadini na ron gandi tan ba kal dar ni wono wangada hala gadi wel hedade kono esko gong il voit cher de wel hedade e ko mit hedade dino ardar yo wel net wala mit net ala ardi yo net heddo nafa dum il faut kedel bi o goto son haale ko musi hedo musi ko at dum ko dent do dum son haale ko weli ya ko addato weli ko mbada dum do poe gasi do boye kesse woton gudum ala ton hedino gon ardana yajine faade kon dum do to woni diine son haale ko hulbini ya je bakkar nawoma to hulbini o fayato den to on bakkar wol hal gayna hore ma sanani kadi wili ko yewa gol nawoji be wil tun goda golay dum ni tan foti diino la welnede ala hadede ala hudede ala hulbinede ala ko haala e qur'an tan hadis e ko yaada tan ko en qiyas e ko wete asar kebe kat annaba benube andu benu dum won diino wol hal holu to kar golraw sabu Allah godure yo faami
ko hulɓinina haala hen ko eko weli ko fofo ko junngo Allah lamɗo woni, ala hay junngo hay goto, ala junngo winder ko ɓorɗo haa laaɓi tak. Diine ko diine makko, jobdi ko jobdi makko, yimɓe ko maccuɓe makko gasi, aljanna aljanna makko, jeyga jeyga makko. Ɗum ɗo hene enen baɓe fof poɗi ɗo men andiɓe goto jeeya toon aljanna makko to haynu waa kiin hay dara meɗen tutaade toon. Ko maccuɗo Allah nela tan gasi ne waɗi ɗum yettinde gasi, so yettini en jaɓi nafa en sen calima piyeɗen. Annabaɓe ngayni timmini heddi joni o enen wonɓe ɗo ɓeɗen kaɓaɗo min komi ɗum min komi ɗum ɗum waɗa jiri hol jiri ño ƴeeɗo Allah amɗo haala Qur'an ko anniɓe yettinde ma ko nela koye ina salna kafata linnas Allah amɗo minnel mami koye kala neɗɗo, kala neɗɗo koye mum nel mami. Anniɓe kadi fawten konngol wi kullu umujeɗo kullu jal illa man aba, lewi fof ngandanɗa hoɗo ko naata aljanna sowona caliɗo. Faqalu man yaaba ya rasulallah, hol calato naata aljanna, oman aɗani dakal aljanna. Ɗof ɗo gaddumi ko iwre yamirawat Allah gaddumi ko aljanna fayi, woman asani ho aba caliɗo gaddumi ko o woni aba on sali nam ƴeewa hal ga no moƴƴi nam susni o wiide noon ko Allah mu nelmami koye kala neɗɗo, wona tubako wona grec wona même protocole ɓaleeje yimɓe fof poti ɗo ko maccuɓe Allah diine diine Allah nela nelaɗo Allah gasi. O isni o timmini baaɗo fof arta nelaɗo makko ƴeewatante hen sens so jaɓanama sawa so jaɓanaka wadde droit muɗum wamma serindede rewa goɗɗo ɗum kaw repende tan. So neɗɗo wiɗo eyyi ne ma wiyoye ala ma wiyoye ala nani annabaɓe fof nanɗon daari koye mappaɗe inchallah nabiyan baaɗo nabiyan anniɓe anniɓe kamɓe fof mbiyata koɓe cuusa koɓe cuusa wonade il faut paamen haala ka bie bandiraɓe ɗo joni nde tefoore wona paani aljanna neɗɗo anndata haali ɗum toon ko yimɓe gowi ɗo joyni ha gonɗi kora goye ƴiƴam koko wona daarini ñamani jarani ina daari ɗin duuɓi ganduɗa to payne mbayno bayeji ni Allah nanin arsitande deeƴi daaraɓe kanum ina faydi résultat wool haal. Joni noon annabaɓe yimɓe jaratan ko yo yimɓe hoole mon cuuso ñaganaɗo Allah gewno nde daranden mayi darde guide fof kori goñi ko ɗum ɗo Ibrahima salatoɓe suusa haalde ɗum, Adama suusa, Nuhu suusa, Isa suusa, a faami. Ɗum saabi are Qur'an Allah ɗum en Qur'an sura Israel miraj asa yabas rabu maqan man mahmudan yamma Allah darne an Muhammad darogal jettagal holgal jettagal hay annabaɓe keta caggal makko ɗum woni kanko gonɗo hoorono wiyete Seydi walla Adam wala fakara kanko kilipiɓe Adama ñande hen kanko goto suusi yaade o wiya Allah lamɗo mbiɗi ñaaguima ñaawa windere ma ko ɗo woni o horete kono ɗum fota sek tidiani kam daari ina jaayo ina kutba ina wana goɗɗo aljumani mimbar tidiango corto paya toon ina mbinda tiiɗe ko ina mbinda e tiiɗe anda tidianiye malaikaji ndoɗo paaraɓe toon. Annabaɓe nelnoɓe ɓiɓɓe mumen fof ne jooɗi bamumen fof ne jooɗi cuusa bandira mbiɗon eyyi mbiɗon eyyi ne wawi wonde min mbi ko ala ala hande ala janggo ina weli nande ha may kono est ce que ko gonga fuwunti meho fuwunti meho wona gonga hande wona gonga janggo min mbi aɗa windaki toon de kono est ce que windi fof ko gonga ko bindi ɗi gaddi bone o ni o foo bindi ɗi gaddi jamma o gaddi bone o il faut neɗɗo ƴeewa ko winda ko wala ko hawre Qur'an hadis wona ene defte tan de gasi fofo koye defte woni hay chrétien koye defte woni wona chrétien koye defte woni mate fofo ko defte woni siya kaye koye defte woni ƴattoto yumen aysen ƴatto Aboubacry ɓeen gona e defte woni cikkuɗon ɓen joni kadi ɓen fof nela wurta hawrede mumen tan ono cilidira annibi tan tan e ɗo ko wona goong seek tijiani kuɗɓe ne jeeyo tijiani yonkoɓe gara anta tijiani malaika ne pallumen parat seek tijiani tawi Muhammadi sallam gandanɗa hoorema joguinoɗo garne makko o gandanɗa hoorema wi ko wawana fanmata wawana fanmata wawi ina wawani seek tijiani kam kam almuɓe mum ndenden nelaɗo gandanɗa hoore o wino hit fanmata ko deke mataw wona goong o wino fanmata mo anda bidato min ni wiyama gandanɗa hoorema fanmata zara nandema ko hay jaɓɓal so sonni ɗum o ina nandema ko hay jaɓɓal o sowni o ɓuuco ɗum o wayani mum taƴere iwde am an fanmata jaggue jawde o jiɗɗa foof hakkude ma e joom haydara wawa hen ɗum ɗo waɗani fanmata garani mo ɓuuri yidde kala ɓiɓɓe makko walla ɓe wino foti jeeya hen o to ɗum Aliou karamalojo feccere wonki makko ɗum ɗo foof nela salam ina daara fanmata ina yimɓe daari Aliou ne daari Aliou kutbani Zoubayro kutbani sa ɗum wagaso kaw makko gana wiyete ko gandanɗa hoorema jambaro kuɓur gardiɗo kanko heli gandanɗa hoorema irak golle makko foo e hel kanko sar ko kaw nela sa salam yaani Zoubayro ko denɗi ko mo ɓuuri denɗiraɓe Aliou mo wino ana babul elmi ana baytul elmi Aliou babu ha Aliou ne daarini darde yimɓe fo fanmata fof ne jooɗin daari asat Aliou Seydi wiyama Seydi Ali sukaɓe Aliou Dianna fanmata wiyama Seydi Aliou Dianna ɓe fof ne daari kutbani
ene mbi nurne ndiye tewo nelaɗo ko bam ko nelaɗo hakkude bammaɓɓe mamɓeɓe denɗiɓe wol haal yaani ha wiyani ɓeɗo daroyeɓe to ko secti jeyano tottata garande ya daroy aɗa kuɗbe ka tanam daroy kuɗbe jeyaɗo ganduɗa hoorema Algérie ɓe jiida hay ƴiƴam jiida asko jeeya koye bani ganduɗa hoorema wiyeteɓe ganduɗa hoorema koye bani ganduɗa hoorema jaaho ɗon secti jeyani bani tidiana jeeya koye ɓen jeeya jiida e mabɓe wona hay ɓuura e cinq même saabu nde duttu kaɗo haalde kanko duɗma ko sakketo nodditi ɗum tawa ƴuuɗo hoore nde turima kanko se tidiano tukke wani us uf yaani ndeno wi nelaɗo feñima ko wi ko taani ko bamma ko meeɗani haal ɗum taani hay luñuma foof meeɗani wiide noon kanko goto wi noon o yinti wi koye Alhassane yaani Ibnu Aliou ɗum ɗo foof nelaɗo tottani ɓeeɗo ne jooɗi ene mbi nurde ndeeyi te ko ba maɓɓe ma maɓɓe yaani denɗiɓe Abou zone awwamen Aboubacry nan ɗon Siddique wiyama caggal anna bawi foof kanko ɓuuri moƴƴude Oumar nan innata ko Farou Oumar Koudbay Farou mbiyaɗo Aljanna fay guila ne wuuri Sadou Aboubacar nan ɗon Abou Aminou Diarra Aminou Hasil Oumati koola golloñol wi noon kadi Koudbay Abdourahman Boune Awf ko hen jeeya Sabo Aljanna Saed Boune Zeyd hen jeeya yahay ɓeeɗo foof ganduɗa hoorema jooɗo mbiye nur te ko Aljanna mbinda payal jeeɗe guila ne guuri hay goto suusa wiide ngeek ene payda neɓe tefat ganduɗo jaaha so tidiani goto nelaɗo tottata pouvoir ya daro Koudba nde nde mataw ko wino kan leñol makko kamɓe ɓuuri moƴƴude ko natti wonde goo ne saɗa wino kayru kayru ɓuurni ɓerni ɓuuri fof leñol hol ɗum hakkude so nenelo wino ko Allah laaɓ ɗo ɓuuri jogani niveau yimɓe foof ko leñol koko hawri jaɓɓe mo sa baɓɓe wol haal o wino kadi sen golli ko fotino kala mbaɗa golde jeyade wawi wonde fof en mbawa gollude ko fote misu sababɓe makko ganduno pesta ko fotino e uut golle men foof ndendi pesta e sababɓe haydara bangue ɓuural ɗum ɗo foof sec tijoto duuɓi ujunere fawde kam tottene Koudba ɓeeɗo foof ne jooɗi mbi nur mbiɗon eyyi min mbi ko ala Alassane Diaby wi ko ala hande ala janggo haala ka so windima toon ne wona gonga hande wona gonga janggo Oumar Al Farouk kadi jooɗi ɓe ganduɗa hay seeɗade suuɗa fotude e muɗum ne salla min law kuntu kaana Oumar so wonani min tan leñol ngo won anneɓe Oumar wonanno ɓeeɗo foof ganduɗa hoorema ɓuuran tellima e mumen Fatmata Zara nan ɗon yumen Aicha nan ɗon Habs en nan ɗon Oumou Salam en foof nan ɗon ɓeɗo foof ko ganduɗa hoɓe won hen yiɓe Djibril Guite fasa fas ne guuri ɓe foof jooɗo mbiye nur te ko annima koye gala annaɓe jeeya Abbas Ibnu Abbas on nan ɗon jooɗi ndeeyi hayen goto wiyata nelaɗo ngeek innataɓe innata ɗum ƴettagal teddugal foof no fotini e mawnude totta ko sen tijjaɗi jeeyaɗo Algérie naara berbere nelaɗo kadi wino wono ɓuuri moƴƴude liñol ngol foof men nden ɗum wonano gonga wadde haala ñawirte ko haala mbiɗo min tooño hara min jeeɗiɗi min jiiɗani tooñ min ummaneko tooñini hara min moolela e tooñ min jiiɗi yo gonga anda tan gasi man sa fal yumin kala belaɗo jaaɓa man sa fal yakfur mettaɗo yedda kono mbiɗon ko eyyi seytin Koudba toon wona gonga Alassane ono jaaɓa jaaɓani jaaɓani hande jaaɓani janggo saabu sen tijjani ɓuura abo niveau ɓuuran Oumar niveau abadan abadan abedin mbiɗon ko eyyi min mbi ko ala ala hande ala janggo wona gonga min mbiyaɗi windaki de ala ne windi kono ko wiyno ko windi foof ne gonga pamiɗo yara bandiraɓe ko defɗe mayi defɗe gana hoorema hen gonga ande kono kamɓe kadi majjinta holno majjinta ɓuurani hadis nam sa min kaali ɗum joni sa dari taari ma tawɓe kalde fo yimɓe joom niveau en nelaɗo wi noon sen tijjani haalaka hay lagdari ala ko leydi ko yaani nam ala ko nanɗa famde inchallah bandiraɓe neɗɗo so diine ne haala yo ƴeew ko nafi ɗum wota ƴeewtan haaɓe harala ko nafat sen kawiɗo men ceeroy inchallah mbino ñande garino ha Baba Adama alayhi salam gona suusuro anam ko hadis o gasano eyyi ko on jokkata inchallah bange suuru anam e ngar mbiɗen ñande hen yimɓe gara e Baba Adama mbiya Adama tefan min yo Allah ñaaw en gimi de darde mbiɗen ɓe daro duuɓi capani jeeɗi famɗi foof wol haal Adama wiye wona min kay mi suusa mi mana wa yaqulu Adama ma ana bi sahibi zalika min kam mi wawana ɗum te kon kanko woni bami min nder nde foof ko nabi mursal andi bi nelaɗo wol nela ko ɓiɓɓe makko nam o salo fo yastaqe reunal anbiya on sa mbaɗa annabaɓe ɗum kuraji ni mi pamirta anniɓe oɗo haalde nabiyan nabiyan anniɓe haalde kuluma jaa nabiyan kalde ɓe gare anniɓe wol haal aba alayhim salanoɓe wol haal
sa dream ngare adam ar payer nu nu salo pay ibrahim ibrahim salo payer musa musa salo payer isa isa salo na pamirun hala katan tukur o un nabiyan bar nabiyan kuluma jawo nabi ngare nabiyan ani aba alayhim salo no dal rasulu sallallahu alaihi wasallam yani dal nal sallallahu alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam hatta non ngor ya tulmi ngaray am yimbe fo chalo an bo fo chalo so na sek tijani kud on kam ala hen wona ba non bi so na sel ina ara taytan go ngama dum duta sa en ina ara insha Allah afami o ngana do hor ngaray makango an bi sallallahu alaihi wasallam o go an dala gam hafto en ngana Allah fo ni wi mu asa yam ya ba sa rabu maqaman mahmudan surah isra wal miraj yama an ma al yama al no go wajib salu yama sa Allah asa ko ko wadas yama mi daram daragal jettangal windere fu yittuma wal hal an do deug an ba be kango do ko kala anib anib he gol men ar sir ter nela kala yibe sona kango neta ko tundu yiltan na do hen fu non dañor hen jam kon gam nela kay muyen bi mana kango no go nela ko kala ne ala o ala sona cheli do wal hal o sa min anib mi garay am o mi ummo an sa jog tefoji tati wal hal e der o hadis men pam tefoji tati mu jogi dumen o yo andala gam hafto min nelal ilal fahash to yete fahaso fayatun wa kharra sajidan o so yotim faaso kangone o fukko do no sujja gara abu hur abi hur rawimu ya rasulullah iman nelal allah wa man fahas kul goni faaso biida ngara ha do no yaani indende abu hur namni goni fahas qala qudamal arsh yaani wi yasu danki ala sirta fahash hatta yabasallahu ilayya malakan on sanela turo do ne sujj ina yatta allah ne manta allah halela mako male o ya khuzu jag bi dadihi yani sem jungu mako umminamu kam ngale nela yo ummin nela rute fahas yaso arsh male jagay yani adar woni do folong do ko way non kette jungu bi adar jagga don umminamu kam andi turande mako ne wolo mu sujj to man don allah wol haa do jiaw kam ngone no haldre yalla sanu yara fa ani malako pamtami yal moy sujudu o yo bulu liw malako wenami ya muhammad ya muhammad fa aqulu naam on sa wi naam ya rabbi ehima jomum fa yaqulu la allah wi am azza wa jal tir mawdo ma sanuka wal alal ma muhammad de turan tur do joni ko alam kan buda ndurde ko wona yewtere tan wa qulu on sallam kan go andi bo jabo rabbi samawati wal ard o ya rabbi ehima jom de turre di turim do ha malaika umminimi o aha o yo atuni forninumi shafa ar tefor ardinum tefor girbi wuri yani safa ani yani jimu tefde me tefa jabe wal hal fil khalqi kay tagore mande fa ak di nyaawa bayno kuni mat nay tefor de ho ardi allah do nela malaika ummina mo sujudo malaika muhammadu de turnde ko woni ho jidda o jinmi ka forninum tefor allah yo nami forninum tefor firta adin gay e tagore mane alayum aha o yofu ak di baynum jinmi ko mi nyaage be ngoy de dar du chapande jeedi be ngoy ha walo boori be ngoy iyam be ngoy ndiyam ndiyam gasi be ngoy iyam gasi heddi tan be ngoy ala ho yal sa anani jono jinmi ko mi nyaage fayo aljanna fayo aljanna fayo jeng fayo jeng dum de woni ko mi kol kulno hal di ko ngudi didan ane ibrahim susa yani Musa susa Isa susa Adam alayhi salam susa Nuh susa say be do kalam be ngul mobe annababe be bir ulul azmi da rusuli wal ha sona Adam alayhi salam donc heddi be ala go haali dumen yi Daoud en ton yaaya en Suleiman en Zakaria en ila faare Zulkifli en ben ton wala wiyam ganda horema Ilyas en Yunus en fo nan ton lili ila faare ganda na horema e putin leitan ana baabo non baam yaani ismaeel nan ton e podile soyu en be wonan ton lili e be kala ka buran ka nan ton bi nyoj nan zakaria nan ton yaaya nan ton ilias nan ton be fo nan ton anir sanwil nan ton kaba noro jarur jasar oya be do fo kala ko wonno be do jahaade kalam baade ciusa ala ko haali be ndare bandra non do sekti jan kutba minbar ina ara taysan gonga ma la boy wona dum ko yeso min woni na caggal nam
joni wal tefanno do ko o ngaru tef tagore de de woyi ha iyam gasi e bare ngoy ala ko yaltal wondu heewi jinnu ko nyaawa dum de ngaru do sujjunde re joomum nani dum de adimi do sun jiita do dalal ala wiyam ba shafaatu kam jabani mo nyaawore de e sardi non ana ati kumbir ara ak dimi nyaaw bayn wakune modon mi jabi mabbi nyaabe joni kono mami arno inshallah ko min nyaawar goddo nyaawara parce tagore nde waato windude papier kono anda ko woni ndar nam o certain colleague sen pami do joni allah no allah gaddu safa atuka mi jabani mo tefore yani kono ana ati kumma mi are modon ak dimi nyaaw bayn wakune modon min tan nyaawar goddo waawa nyaawd gaalo wi rasulullah sallallahu alaihi wasallam o fa arji min la abdu jabana ka halande taw do yutu fasto fas woni yeso arsi mi don tello taw tagore fu darri wi nur a farmar mako wi nur ene wi nur zubairun wi nur abur wi nur umar wi nur sadu bas wi nur yalla la bur wi nur abu ibn jar wi nur khalfam bi nur ala ga hayl enen ga sen ma yan gam nur biyoten num afrika ene ga sen ma yani darnde bom tawen mayi gongul nur biyeten yewena moj alu karamal wajo wi nur faruga wi nur mo ganda sare gul masduk gindara quran wi nur farmar zara wi nur zebun wi nur yumen aysan wi nur tijene ko mbeta nur bandara be on toñam wallahi allazi la ilaha illa min toñan wallahi min go min ala fun pay toñi ni ga mi jiri pamel hal te ko ngande neddo yo ya ko foti yaat or jib yimbe enen ken neddo goto ken bibbe adam ken diwan goto ken neddo goto ken jijam ngotam kadi kalden gongo watan hor jiten gongo quran hadis min halado hay darar mi kasona quran hadis e ko allah famna ndere ko jangi ko gasi kol goddum ton tawi tan den rasul ir wadum garanti wopa bedo fof ina binnur be wurdno hanke heccangi den den jamulun hawi ono fo buri nedo kala mojjudo kala darnu wopa bedo fo yamirta ko tijani yankobe nje kurbu yeto be gaani jodi nerado wi ko sadigul masduk ma yande ko anil hawa inu ila wayun yuha kala ko hali ko wayu min wi wayi budum kanko wi no anna baabe ono buri mojjudo kala darnu ndeker yo sek tijani buri mojjudo darnu fof taw kanko halno ka halta en bi no hal mako lurdata annibi hali bi don kam hay wana gonga hande wana gong jang o hala eno tak ngelar halta dum muk sen je hadis ngananda haware ma hal hadis on ngananda haware ma ko amru ibnul as nde wardi wolde wi yaatu salasil wolde challal e tongi be haabi moj jaabe no podin leed wolde inda wolde challal nden be ngarti be bi anni hon burda yid kanko sallallahu alaihi wasallam so jisel bukhari mo tawdum ka hal o be bi hon burda yid o wi numero on sur terre bu de men ais be bi summu o abu ha baba abu bakri be bi summu umar ibn khattab burum yid ko yidir be do o mi yidi be tan pelal mabbe o fo tiade ne la yidir ta ma tan hokko arogo nyaamde yarda ara woni bagn abadan o yidir ma ko diine ma e pelal ma wol hal be do to sen ko dri joni ko numero do pewal sur terre e do fo wi min do en be burum yid be burum yid ande kango dari hay be do burum yid ndekere yo sekti jeno buri yid ndekere yo sekti jeno buri de teddin e tijani anko taw kango halum winda nan jun je say bukhari mon tawro hol fo do yido nelal hal sekti jeno hadis gor ngad ne gam namnal total to sekti jeno tan nelal hal halama kanum wala abu bar wala umar haytan hal sekti jeno hadis tan winda defle be jididi hadis tan nyawdo bofde nyawdo garib taw kay tumaranki nyawdo ngadde mbadone pinchu biman sek hala hay lagde mbiro hala sek hala en heewi halede sabu kango jibi leydi ndi kango jibi futankode sabu yibe cikata ko gonga cer daro hala genya ha feew en garataake corona en garataake dum do joni gaddam mayi france wol hal gaddam mayi france en ganda kadi do hay sabu dum do ko bal Allah kam fel ramu hay mayde ngurndam ko Allah jey ala na tijene ala na do ya dire ala na sunni hanki ala na makanki ala na madina na yo walal ko not dali tan notar ho yat
yeweno moji yeweno moji birono woro toñe min toñe dara hala ka sona won ne yar ne do kra hakil ya wona e wona ra biro section buru wer moji wona gong han wona gong jang sa arzun ga wona gong kadi moginaaki suudaay moginaaki suudaay bimi kal juur hadis tan dayif to annibi haali hala sekti jan taw koy demgal mum ene winda nera sifi mabo ngadde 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 e min namni dum ngadde Maar, inshallah, emin kediyon. Inshallah, bendera, asana salam su yürü de fasto, farji umiru tu amin nelar, fufuene bir nur, en fadaya makkotan, fakif, o daro kedi kanko hori makka yi. O yime artamit daro, darne en bine en, dare en muy, anu babi efuendun, on gende hadi o yewtara yewtara wan, den viyam darne temzer hini benin daro, ve bi wal mu darre vahi İbrahim daro, vahi. Kangu so artir fasto yani hore ars wa arjimi art wa aqif mi daro ma al ma an nas won dibe yimbi marata mi yimbi mi daro ni be daro dini o bayen ma huma ko hono nitan me ngori nanu minen wa ufun e darande iza samina ha minna minas sama asman hasan yani sadidan minan dillere mawdu asman to on gandi joy de warde kangu annabi allah ru aha bidon arjimi mam tefan on se dir mam nyaa on wol hal o yano rite fas yeso arsito ko nyaagad alla yo tef yimbe ngoy de darnde wol hal pami dum tefor de an bami ciusa do tan kulno hay gol so wi ngersona kangu o arti jono darim allah do hedi men cabina ardaf kedeno moy a fami o wi nganda o bayna ma nanu ko zalik ibn hono hono nita min dari o gufana darnde iz samina hamina min as-samaa dowto hashan dillere sedin satunde yani fa harana yani hulbina yimbe dillan ren feenu feewi fa yanjil alu samaa yani dunya on saaru asman kero ben jippo yani bi masalina yeru man fil ardi wona leede foy keewe min al jinni wal ins umre yimbe jinne ha taiza danu sabati min al ardi lay asraqat al ard lay lidin leer bi nuri yana annor yani rabbiha jomay nam lindi leer yani annore jomayit nam dum do qur'an wal hal afami wa akhadhu musafihum yani malaikat telidi nang sapul mun cagal himbe be darido jinney wulna lahum on samin be anabaabe afikum rabbuna odo arbi joni be allah inay modo odo rang fa yabul ben biaba la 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 yani malaika be aranta ko no hu atin mo arde joni sumu yanzilu alu samaa'i zaaniyati on sa tallo kadi himbe asman dozen be muslimen nazal min al malaikati yirtel no di malaikaaji gardi joni o yamsul min fa wa masal ko yiru man fiha min al jinni wal insi ko fori leede asam yani himbe jinne wonbe don be kadi asman dozen mo filto dumen hata iza dana min al ardi habato leedi asaratul ard leendi kadi leer bi nurihim annore mabbe jani dan do nur da annore mab wa khazu ben kadi jago masafihum sapeli mon cagal beero adinon wulna min biabe kadi afikum rabbuna es allah allah inay modon min cabbi mu de aran taw fa wul ben biamo la faran hu atin mu jogul arno tro tar sum yanzilu on sa jipo ala qadri zalim min tad ife chawand asman asman hawuna se chem sel yani kala garro so beeto kala garro so beeto yani be daro badran cagal ben har yang asman setimo wari pili chapande jedidi hata yanzil jabbar on sagu den allah do tello yani jabbar samawati wal ard azza wa jal tidu mo do tello fi zilin wonde nibere min al amami wa dan ruldini wal malaikat malaikai fa yamilu arsh in dodi arsh makuki wal hal yamil jand hen samanyatan jetor ho kan humnu kan al yawm hand arbaatun ko be nayo yani jeto be peccho nayo gaddaki yani rono nyan hen arsi wal hal malaikaaji nay anani wa aqdamuhum an ko be jeto do joy o wi nayo dondo ki nyan hen nebe kedo mar yet service goddo wal hal afami o wi aqdamum pele mabbe kambe do malaikaaji finakum lor de sufla ina jeedirli ina jeedirli din dari tul septième terre koyde mabbe ko ton dari kambe do malaikaaji dondi di arsiki wal ardi leydi wa samawat ya asman o mo gonden ila hajisahum ila tolne en pongolema or asman men mo gonden di leydi mo gonden
tabi dari to kambe le be ro rondi arsi be asman men e leedi heba tabe ko saro ngurol tuub to weendi ma rodo arsi be nyane be peñani be koy be dari je dir leedi kono non be chawndi mo odo asman mo gonde ne 7e sel ina fote mabbe ngurol tuub wol arsi dangi al arsi ki ala mana kibi himne do balabe ma wol humne wonu be do malaikaaji ngando na horo kaldel joni zajilun dillere ene karto wol haa fi tasbihuhum e chutin gol mabbe wal hal yo buure be biya subhanallahi sanara worni on anande subhanallahi sanara worni anande zil arsi jom dank wal jabrut kam je ni laman teri e be bini zajlo or de dillere dum ne jiya hen subhanallahi sanara worni zil mulki wal malakut jom lame laman teri subhanallahi al hayy sana woni on gol zon la yamutu mo mayata dum ne jiy tabitun gol en malaka chubitun de do gede yani wal hal ina kaldi hala kam be do rondi be arsi nam be be kadi la yamutu mo mayata subhanallahi sanar worni on yamitul khalaiq baro tagor woro yamutu kanum mayata subu quddus sanar woni on lab subu quddus san woni on lab subu quddus sanar woni on lab nan sanar worni on lab subhan rabbil alil ala sanar woni ganda horema odo jomiraado tawdo yani tawdo tawdo yani rabbul malaika ru jo malaikaaji ko wite ru won jibril mu en wala ko malaikaaji goj subhan rabbil ala sen rewoni odo tawdo lazi on yamitul khalq baro tagorte kanum maata wal hal non wala yamutul maata on saw yada allah allah yano fawa kursi yani dum do jida e arsi kursi way ko no 16 ni son gar hadis jo defter rewi ngana war kitabul tawhid mon tawton kursi e arsi no burndiri lebi ledel be jeedi asmanu jeedi wal ledel asmanu jeedi bedda may ko yute arsi ko no kursi o kursi bi tako 6 wono bangni wala 6 o mo jogi arsi mo jogi kursi ko ngo jalla sanu wono mo jogi didi fofu dum ko les konti wala danki dum konti ko jodorde wala 6 sa tay won non den defter son daari de bi'e bi'e mon tawru kal jaaji de o do ses be bi asman di jeedi di so bedda may do seso ina wayno bedda bu jeedi ko te tirsi bu di jeedi di mecca dum wona bu jeedi kanjara mbada e tirsi tirsi ko arbe kabito no bido hoyte tirsi sa jeedi bu jeedi wedi may tirsi andi albaton wol hal tirsi be bi ko non asman jeedi di baye o do 6 mo werdo henni na kursi jonon be bi si so sa jetti dum kam asman di fo waddi may arsi ina wayno ngumo da do tan jaha on gandi wayno do liw wala ko wayno borta jawmar medda e ladde no arsi buri dum ni no burdi kursi o ni mbada jawma e dar ladde tan to jawngo woni do ladde de woni woni arsi non arsi burdi kursi jonon ngana be biwo ada kursi mako nyanda hen seso wonde ko dum nyawra himbe wol hal fa yada allah allah fa kursihu ses mako haysu yasato haaj min ardihi leydi mako dindo nyaawten yani leydi ngandana horma yimi nyaawte en gondi jande den ngari biden yimi nyaawte dido leydi itete gondi lomto simen ngi dido fupta tagoro zaddatan wahidatan o hartoto pital di dido leydi di nduyere jamta ya ndiyeto ha mbire ngandana horma suudi nduyido gonnodo der natirta ko der gonno dow natirta ko dow son testim yewtar be nunde wala ko en so hartim pital di iwde ndido leydi gonden ene payleni nyaawten wiiten ursu do way gono mburu ni de ala hay manda woter ndido jonya kayri yani ara gono yabar badul sama sama waru ardu bi ghayr sama e ko wayno yani yaw badul ardu was samawat nam non dusur ibrahim nyande do asman wosta e dido leydi wol hal jon so hartimu pital di gubbino di ndido leydi nduye jantey ndito gonon der natir den gonon won do wol hal nam jonon ndidon leydi o jogdu place to fota kursi o makko o somo nyaaw yibe wol hal nam wadi kursi o jida arsi de il faut pas men wadi ko danki wadi 6 somo nyaaw yibe joni arta ko 6 o jodo mo nyaaw yibe wol hal o ngana da hore ma o wara dum ngana kango o do kursi o afami o fawrum to haaje leydi ndi wostindi o yusumo ya hatif o ewno woni hatif firta ko telephone o telefina c'est à dire o hala yimbe nan hala ka ko wonani yiyambo pamirten yimbe ngante ko da woni kon yiyata
on sa nana sawtol makko hay goto heɗanta goɗɗo sumu yaha tif o ewno windere kanko Diallo Sanou bi sawtu kongol makko zaati o ewno windere nde e ndo addi siso jooɗi hen nde yimɓe ne gandiri to hen to président o woni wol haal kono wona garɗo fo yiya ɓi mana o suma yaha tif o ewno bi sawtu kongol makko fo yaɓuulo wiya kanko Diallo Sanou ɗum kongol makko wona male kanko haala windere fo nana o wewa ya masaral jinni wol insi eyyi mum dendal yimɓe e jinneji kanko haalata kongol makko face à face nam o yennino min heɗɗata gonga an sitolo ko mbiɗa heɗa ni on guila munzo kala to kom guila tagmi on guila tagmi mbiɗa heeɗi on mbiɗa nana mbiɗa yiya mbiɗa heeɗi on komi mbindata komi ɓuuri nande gueɗe moon wool haal mbiɗa heeɗi on guila tagmi on ila yawmi kum haasa hañande ha hande ndene oɗo ñalama daranga komi meeɗo heɗade on tan mbiɗa nana on mbiɗa yiya on asma gawlu mbiɗa nana konguri moɗon o absar amal mbiɗa yiya golleji moon o wifa an sitou keɗoɗe kam min joomon ila ilaya faade am fayino ma hi ay ɗum ko addimi hannde amanu golleji moon ɗi tan o sahifata kum nane nder ɗereji moon tagara wu ina jangge kadi alaygu dow moɗo malaika janggata ɗereji ɗi famon wajara hayran kal tawɗo moƴƴere faliya hami dila yettu Allah mon wajara hayra zalik kal tawɗo wona e moƴƴere fala yaalu mana woto ñing ilanaf susuna hoore makko on ji haala Diallo Sanou o keɗɗeno moƴƴi ñawram nani de papiji moon tan tottanmi on wol haal daren moƴƴi nana winda e kayitaji moon guila mbiɗa heeɗi noon min mbiɗa heeɗi mbiɗa nana kaala mbiɗa yiya on kono tan maɗa kam mbinda golleji moon ɗereji moon tottani mo hande inchallah kal tawɗo ɗereji mo waɗi aljanna aljanna waɗɗim ɗum kal tawɗo jahannama jahannama fayi inchallahu taala yalo ko moƴƴi rebbal alañande hen on sa ganda hoorema kanko Diallo Sanou so haali kaaɗo o haala o wi kal tawɗo moƴƴere yo yettu Allah kal tawɗo bonande yoto ñing sowona hoore min kam jaɓata ko mbaɗɗa e kalɗa haajam ala heddi ko wol haal mi tappilta mi tirkata saabu aljanna weli ko fo min haajam ala e debbo jooɗo haajam ala e kosam ko Allah mbiyete mi ɓuuri ɗon wol haal jayngue wuli ko fo min kadi mi natta toon honon tan mbaɗana son moƴƴini aljanna nani ala o on fo poti toon son bonni kadi jayngue noon poti toon gam kono maccuɓe tan ɓiɓɓe horoɓe wol haal nam hande mi arimiɗe ñawon ñaworam nin niwyata so ari départ keɗoɗe kam ɗereji moon tan tottitan moon gasi nani nam joni so haali ka haala ha pari somo refti yamarallah allah yamira jahannama jahannama fo yakuru jahannama o yalta min ha eto woni ɗo e nder jahannama o yamira toon yakuru yalta min ha jayngue umgu daande kalɗen ñande n mbiɗen aljanna yani jayngue ne waɗi guite ne waɗi noppine haala ñana hen jayngue waɗa présenté kam ne wona windere ko windere ñawte kane ko windere jeeya ara daro ina lemo ne waɗi noppine weltini guite nam oyi saaɗi un ina enge leeri enge weltini guite magge enge leera kanke jayngue kono muslim on go leera tan ko niɓɓere nge weltini niwre magge sen kodiri niwre ɗe ara jiima yimɓe ne haala waɗi noppine lemo ko ƴakki ƴeewe no moƴƴi nani oyi saaɗi un muslim un ina weltina gana ne leera niɓɓere wol haal somo yaɓuul gandanɗa hoore mo sa allahm ɗo wiya alam ahad walla kanke jayngue bayna haalay o alam ahad ileykum mbeɗe fotanano yaani allahm ɗo haalata ya bani adama en ɓiɓɓe adama an la taabudu seyɗani ɗum ɗo woni suurata gandanɗa hoorema yasin mbeɗe fotanano on woto ndewe seyɗani seyɗani rawetaki inna hunde kanko seyɗani lako wonande on ɓiɓɓe adama adowum mubin ko gaña peñƴo wonno mi haalin guiray gurdam on ɓiɓɓe adama ndentoɗe suura yasin o annano o an ko woni abuduni ndewe kam o hasano rewdemi nde siraɗum moustaqim won lawol poccigol saabu ɗum tan nafata neɗɗo kono noon ko heewi noon rewe tawa nafata wol hal kadi horamo woppede ay wola gar ko gonga a dalla min kum seeɗani majjini min kum jibilan pelle kasir tan ko heewi yaani gañoymi fof ko seeɗani waɗa onno jogoroɗo hande ni wol haal ay ngue jeyngue weltigi noppine haala kala toñƴo rewanimi toon fayi onani a falamta kunu ta ilur to gonano haqqilɓe ha ndenɗo rewde seeɗani haasi jahannam ngue jeyng alati ganɗo kuntuma laatanoma tu a duna oɗo poɗnano e mum aw bi ha to kasi buna oɗon pennanno ɗum sakka aw abou asim arde ko ni walla arde ko ni dal oɗon poɗnano ɗum walla oɗon pennanno ɗum wol haal abou asim haali haala ka yani ko mani mana alay o amta zou ceerte ala yawma hande awel mujiri muna saye sayeɓe ceerte e moƴƴuɓe fa yamasallahu nas ala seerde yimɓeɓe wol haal o to jastal ɗuman yaali leƴƴi fo turo nangga e koppi yo ɓuulula allah wiya taala towɗo o
o taraña ne enja kullu kala umutin leñol yani jasa no horfini yani nange ko do no sur jasi yat ko he maje ja o kullu umut kala kala leñol tudu ana nodire ila kitabi ha deftere magul c'est à dire kala annibi nyaawse ko faril Allah on saha mulu e sunna annibi mum ke den moy sen enen jël sen nodde nodde koy ko ma liste de la arar fuddi et wattande yimbe nu nyaawre e sunna nu yimbe huudu nyaawre e sunna huudu yimbe ibrahima nyaawre sunna ibrahima kala nabi nabi mursal meedo nela jogi sharia nyaawrte koy sharia yimbe mum wana era nyaawre sharia goddo ala won sharia din na nat dir en be ndir ser sabe jon dangna naw do jon nay be bal wor israil dangna noko dum dagna nako dum wol hal nyaaw war de nanta nyaaw musa alayhi salam e meedo on bang e ko wayno ko way non yaani nam jon kala hel leñol horfini a fami kon noddirte ko deftere mudum wol hal a fami nam wala do jia kala hen leñol inudre yani e deftere magul o ila kitab deftere magul ala al yawma hande tuju zaun oron jabe onon windarene mano dendangal kundungu latin tawdon gol soni mujja yeber soni buna yeber yakdi yallahu azza wa jal on sa allah am do nyaaw tidur mawdo bayno khalgu tagore makko yani nani illa sagalay sona yimbe jinni ben nyaaw tagi taw sedar to nodde de poy yani ndiwre ko waynon wol jinne jinni wol insa yimbe ben nyaaw ta dun sagalay yoro ko yon didon sani sagalay fir yoro ko yon didon holu neddo jinni ani jinni wol insi yani fa yaghdi bainal wuhush o nyaaw hakkunde poy wol bahaim ene be bayl wol haa ndiwri wol yani e meyoji ato nyaawer sen ko dri joni ko nyiibe en baroode en ila ko ngati ko wiyete bahaim nay be bayl e lilli e ndiwri o ngani dum joni won hodiri sa so documentaire joni dar ladde ko feccia wonen joni haabe na ware hen taw je mu habante wol haa nam nyanga yon kon faami o wi ha taw non wol inun kangol yagdiyal lil jamaa o nyaawa hakur daabe de haw nyaawron bayna zaatil darni faiza farag o nyaawa nga hakun nagge ngumeebe nagge wan gallaaj taw hawron ubur ala gallaaj se dir ngene wadi gallaaj nge ala gallaaj nay be ba ngene wadi ngata gallaaj wol haal o nyaawa nagge hawran noonge nagge nge ala gallaaj nge pour gallaaj mumdi o yabo fuf hangana lamdo ko malikul adlu ko lamdo nunduru yani o wi lil jamaa bayna zaatil qarn inga ala gallal hiza faraga so serden min zalika inde nyaawor falam yaqda hedusaago tabi'an dewdo e dewaado ende wahidatin hay goto al ukhra goddo so wona fo nyaawnaama gasi hay goto yak hakki fo laaba ha laaba tak nay be baale giluuj wol haale punji wol haale ndiwri hayen dar hay tanki fo fo nyaawa ha laaba tak goto fo jetta ngelum ha laaba wol haal hay goto hedda goto goddo mudum to bangi hakke nder dum gasi qala allah la ha ala yen nyanga yon kon kuni lar e turaban lid ngonte lid fa an zalik ko don on sa ya ulul kahir hedo yibbe jinni tan kese yani ben tuwa nyaawi de kefer wonon wadi sin kulbini do wata gide mata korde wata ko zurkan gide korde be jogoto jese baleej on sa sinyoone bon be ngore kambe hefer be on sa sur am be be ngananda hore ma ya laifi haninu de kuntu turaban ko mi leydi ko dem ji dum de be nyaago be leydi yeto no teddudu ni huli ha wat wi wala noko leydi so mo reft yagdi allah allah nyaaw baynal ibad fa de ja mako yani jinni wal ins yimbe jinne ndaro fa kana latim awol arwande fo ma yugda ko nyaawre hi e mum baynal kalgi zalika dum don nanani yani addima ko iyam yani mo sarti men nyaawdure jinne ato noddere ko dossier iyam on nyaawo jangode ko didi baynal khalqi wa rabbi baynal khalqi wa khalq ditan wuti nyaawore men himbe hakunu men joomi jamroñu mu kade dum hakunu men joomi fay e nyaawor hakunu meden e meden wol hal toñe ngeji hakunu men men didi tan godi ala tati on sa ngananda horema su dossier arti himbe nyaawdura koy mu ato ngabdu dossier iyam holgal warang warango en hareji duunan iyam men geeruuj afami on sa dossier iyam ngabata wayati ar kullu qatil
kan ganuɗo hoore ma baraɗo fi sabillahi lawol Allah o yamar Allah azza wa jalla altinu moɗo yamir kullu man ɓatala on baranoɗo fo yamilo rondo rasu hoore mo warno o adda ɗum tasahaba ina futtini wol haal tasahaba ina ñeeri awdajuhu ɗaɗi daane hokkango baranoɗon wonde secrétaire haɗa ɗi ƴuufi pour kalmade waaji o wol haal nam kala baranoɗo meɗo wareede ara ko ɗadda ɗin ƴuufi omo secrétaire baranoɗo omo yaani ko wawi wonde fof hayso jeyaadi koye ko ya ɓuulu on saa waajo wiyama ya rabbi eyimo joomum fima ɗataltani holko mbardun ɗaani o kalmomo haasa oɗo yaani ɗatalani wari kam sedir ya rabbi eyimo joomum fima ɗatalani namno oɗo ko wardimi saabu holɗum fo ya ɓuulu ko kanko Allah an ɓuri andude fima ɗataltahum ko wardiɓe ko e mum fo ya ɓuulu o wiya an ko mbardan ɗo waajo anne annene fo ya ɓuulu barɗo wiya ɗataltahum mbardomiɓe de yeto kunal isdata lak mbardumomi ko saabu jeyaadi Allah eɓe cali diɗe Allah mbarmomi hen ɗum ɗo sen koddiri joni ko warnoɓe jeyaadi heeferɓe ɓe kalmoto warnoɓe ɗumen ɓe e jeyaaji a faami ano gandi ada saffaire diine o sa miijima ko tooña kono wona tooña ko tan dar koko Allah wone wadde yamirde gonɗa e siinude ɓeyto ciinta golle seyɗani joni oɗo baranoɗo keefere ara wiya waajo namɗo o ko wardimi juulɗo barɗo saabu tooñede walla wardimo diine Allah o wiya mbardunomi oɗo ko saabu teddungal ma saabu addano diinoɓe cali wol haal walla kanko ƴetti jawdam walla o memimi aɗa andi neɗɗo ƴetto jawdi ma tooñ jama e diine ma ɗum sa wari ɗum ala bakkat wol haal non joni wonde fof baaji baraɗo o taw barɗo warimo saabu Allah wol haal on wiyamo leta kuna isdata laka mbardunomi oɗo ko teddungal maɗo saabu ko caliɗo goonga mbarmomi fayaqululallahu Allah wiyano barɗo saddakta gonga ɗi mbiɗa andi ko ɗum mbarduɗam kono haaɗo kalimami tan min ko ni mbaani fa jalallahu Allah waɗa wajahahu yeeso barɗo o wol haal barɗo ɗo wardimo ko saabu jihaadi walla e goonga aɗa tooña wol haal nam misle nuuri samsi o warade kanko barnoɗo yeru gandanɗa hoore ma annore nangue e tiiɗe makko sombirti tam wurru bihil malaika kati malaika ƴettamo birtinomo ilal jannude faade aljanna oɗo barɗo yaani faare aljanna wolhaal yimɓe pat aljanna o naatani ko ha paamen tan o heeɓi dossier ade aljanna wol haal inchallah bandiraɓe haalakani juuti ha juno gasani hayso on juuti no feewi paamen koye maal darga jeeya inchallah tawi ujoji meɗen nayyi yawru ko hawrude aljuma garo jokke inchallahu taala gonɗen ko affaire wargo wol haal yaani kalmade yimɓe ne ñaawe inchallah barakallahu fina fi ajmain pate ɓuura inchallah ko nande famde inchallah bandiraɓe paaten ɓuran en gay noon suroɗɗo ha hen gonɗen eɗen ƴetta aya temedere sappo e tati inchallah suroɗɗo ha ausubillahi min alcheytani rajim bisimillahi rahmani rahim Allah am ɗo haalata owe ko taalallah Allah toowi wol haal woɗɗitima dow malikul haqqullo am ɗo e goonga wala taji alano yaacino an mouhammadou bil qouran o ɓuri min ɗabli ko adi an yugda ileyka waayohu so waawi ngo arema haade jibri gaynude haalde hoto heño no feewi wol haal yugda aleyka waayohu so dari no wayno ɗo andi sasam jibri arino e makko omo heñomo refta ko haala hoto yejjidde omo rerɗi hen woto yejjidde ala anga heɗo tan waawde nde min mbatawi hoore ma comme no kasen ni so Allah jaaɓi e yejjidta donc reftu hen tan an pour mbawa lafzu o rewa konngol ngol tan kono pour rende hoore nde ɗum ko min jogui ɗum kom moftanomo ɗum toon angay wawno haaliri ni tan wol haal waɗo wola tajalo yaacin bil qouran qouran min ɗabliko aɗen yugda aleyka wahyohu haɗa yimɓe gaynude haalde maɗa hoto heña pour aɗa haala refta wona jejjita walla ko way noon enkay reftano wiiri ni tan kono wawde minen mbawnan ma wol haal min gonɗam tampata wo ul wi an mouhammadou rabbi jon zinni ɓeydanam elman e gandal on ji ande wiyam ɓeydanam gandal ñagoya ɓeydana gandal wol haal enkay daiman ɓeyda gandal faamu faamu alaaro hay a faami enen noon neɗo janggaɗo lagdari tan hankkadi heddo fiilo kaalayel hankkadi jiiya hoɗo hankkadi fembone setta comportement ƴetta paɗon ɗaat kono hankkadi fay jama itan wiyata ko ceerno hankkadi tan wara ɓandu tan fono ceernagal tan taw lagdari tan haaɗi walla hay lagdari gaynani ni yofni ɓurani tan gasi ceerno dañama tan jofno ɓurani firani hay wow o fiilama alfaade
ta alfa o sa naati alfa al hok gal fararun hay dara anda kone fi la tan yaada hen ha boy wat wiide ni yilo Allah kis jangur guron ha par wiade yilo Allah non tan wer sidir ngin mi wiide al mudu yo may tan al mur kala ganda on ga andar kala ganda on ga anda ada famde dar andu be hemem kono futan ko bi la pilipar hein jangar ser lan jangar yijan set la ho yonne wada ka kala yonne hangari wonkino cherno ko est ce que fami hangari fo de cherno gal tan fayarut sara andi tan aduna nan do tengando fam ka almutan pofna horema na salamu minal mahdi ila allah kay gasi takki tiggo hakasanga jangu holgo heddi hein kango horema be nyaago be neda gandal holgo heddi rahay ndare no muji bandira o wi ngananda horema o wi ulwiyan mom rabbi jom zinni elman be nam gandal daiman joni ko enen biya non wol hal enen nyaago den yalla eran gandal wol hal fam wala gar ko gongo ahib na min gadri ala lamdo halal jalla sanu ila adam fada baba adam gadri adam ko do adi sabi baba adam ala ulul azmi en wol hal ndaw adani adam gadri adam adu firte jungu adam dum sabi o yalti ulul azmi an ba mo be wol kango adam alayhi salam o ila adam fada adam min gablu ko adi fa nasir ar wejiti adi wol hal walam najidahu azman min tawran baba adam pellital wiyama ko likki wiyama gede goddo ne hen wol hal ko wino dub mako hokino ni daawud de Allahu aalamu dal ko leeta la andira adam tawan adam humdu adi wol hal adam yani fuso wol hal o qulna min biyani lil malaikati malaikai dum sabi binen kan o adam o itay ulu azmin sabu Allah andira mako kan o yani o yani adi wol hal qulna min biyani lil malaikai ujudu li adam chujine adam fasajudu bi chuj en bin hanki won o jogore jabin den bin quran woni ko trois parties quran wo fon fodir o rulla ko trois parties tan imma tawhid imma ko shari jabra hader imma ko darul musa an badano adam wadno lekki en ko en fuk dari jeya nani de kala quran hal nan en gandara dum nam sanjo mi bakli le lego jedi asmanu jedi ngiwden ko adam o quran hal dum so quran halan dum ha joni wite ken seele giina ko seele jen yeda bay don taw ko philosophe tan bolo wol hal kono bar quran woni wodi en halan ton fofo en gandir paade en wol hal nam nyander wala ba hikko boy waji wi re kala tubu ko be jiti ne do gari do may e be kala be jiti mo hedde egypte ne ko way non e be kala tan no sa bor recherche mi be gari mi be haydar so be jiti je ngadonda hore ma gabil tan gasi no je habil on won premier maade bi adam gasi taw mawdo kelifaado hay o maaram de to kosi de kono ma bur gadir maade bi adam wete wa habil gabil warim so be jiti gal iyal kambe tubu ko be ngandi tan go o won premier maade heddi ko be mabba don tan faami dum ko be kal tan kej faami so be jiti iyal ga habil tan be jiti gadir maade gasi tabu tampin ko on premier maire sur terre non do ngana dini men o wol hal ala ko accen en wol hal non o yuzul nan min biani lil malaikati malaikai ujudu li adam chujne baba adam fasajidu bi chuj yani kango illa iblis ona odo ben yani aba o sali qulna min biinum ya adam wa ma adam inna haza aw chari su janam adam dar adu lo ganyamade wol zawjika jumsun woni hawa fala yukri janna kuma aw yaltin onon be do dido min jan al jan fatasda tampa wal ha sa ndeno da o yi nam o mo jida in sali jol hulan hersa sa nden da ru an adam yamal jan wono hedde silank way non yani wona al jan natero adam wonno on sa nate yaltara wona gay adu kom al jan yel ni tan en wadi ler be kayda sa ton eska fami kon baba adam wona aljanna natedo on gila ridwan totta kele wiya ko hanirado fug adam meedan yaatum adam meedan yaatay do duule do ni saka telno ton faami ko sir lanka du wonno yaani ton o wadano ko wayno galle aljanna ni o yita nangen feewi tan wada misal janna firtan ngesa tan dal ton wurno do gofol fo iblis tayum a faami de han ittimuron
sino aljanna oyoto wonno oyoto iblis ko harminade on iblis gili wari foso oro ina harmina nade aljanna oyoto nartedo ko interdit iblis joni allah don dara adam won ton iblis sor sorta ha narton te ko odoto interdit ko diddar yurmede wiete te wiama aljanna oro mo naten lende sawru ni tan sa darima hen tan sada menno yide choono ndaroda tan pofa ton gotul sa yaltinama beta ka meda yide tan aljanna nate sa daniel fodde lawre lende sawtan totta dum ndarida hen sa yaltinama da fofi ton gotul taw ko choono bol ngurda ka dafanodo keyidudu sa nannama sa meedi tan beta ko ala koy jam tan gonni iblis na ton sun sunji ton yaltin ton adam ndaren moy ene wona abadan aljanna inira do ko ngesa wonno ko hedde sir lang non tarik o allah alam kono pami aljanna adam meedan yaade o to taw suwa on rek ma andi bu fugaran nani ni himbe nat mo fda ko windere ko na adam tan gor kada Allah na do aljanna on non aljanna yaltata hol na adam wondir ton iblis yaltin dum ton dum no wona abadan hala nyaawata hala wol hal nam o allah do mo woro mo jiyata yaltinde o do sir langa aljanna gondo ocean wol hal min aljanna aljanna fatas da tampa an adam o fatas ka wona kite ko tampa wol hal allah alam o yinda la kan woda ma do to ban man allah ta ju a heda ta o aljanna fi ha mu wala ta ara holata wa an kan an adam la tazmu adam ta do gondo fi o do aljanna ban man wala ta ha wulataki do ban man ngule ala holde ala tam wonum jul wayno leer ni wala yambando wayno buruji wala libi chukudi yani ina kanobe yed kuma adam nyami likki dum don fo sorti nam kon allah sifrimu hege ala tun kholnam ala tun dum ko ala to mak aljanna gonol sir lanka wol hal nam fiha tun wala tarha wulataki nani o huwa sawsa ilayhi sok soktini adam faade mum a saydan saydan hol go sok soktini mum iblis ko say say are likki he liko hono nyamde gi on ngani adam alayhi salam on ngani allah do fodan ne do fof en jimi mum gede nay en fodan anda ko tagar yani ko jamiraado karaado namna tel den fof ngana da hore ma en jogi ido point nay ngangda ka tagar ka jamiraado karaado namna tel donc adam ko woni premier yimbe il faut anda ko tagar jamiraado karaado namna tel hol adam na so point il faut wodo ko hada hol adam hadate arafat saga rew rew wodo ngala saga hade fijir hatta ke keri hatta ke riba alamu yeyi hatta ke tan hatta ke fodin leyi hoko hadate leki ki tan allah mu reyan ki do leki sa pour naare domet jeyed e yamira hade nam ned adam alayhi salam hora leki ngoti a fami e heewi in yo sadul ilmi nangam nangam kono hono importa importa tan go hadama leki nam ne adam leki kam adam alo ki do leki aljanna nyam kanji fof yani sona kanki wara mem onate domel yamirede hadede namner wala le taged wala jeed no iblis andi dum makko yani yidi wadde mo tromp no o huwa sosa ilayhi iblis sok soktini saydan saydan woni arwan salam dal ndew ar kam iblis wari comportement jor wona ko bagn especialement o daga nun dal fo ni funta net ay ne gongru joon ko tawtam net fo berni funta dum walla hulbinta dum sa taw ga nuddu jom ne hala ma hayso tapal ci ta gong so wonti ci ta gong an ci ta ner wonta fenande yaani adol salam ko nuddu do wonno funti mo do kango adama ko wondoro iblis dewdi mo yobbal ne iblis are mako dara wimu ya adam e ma adam hal mbat adullu kam tindinta ala edo sadaril khuld leki chaasal sadir leki ganda mayata wal mulke lam la yablagu ala hatir bayan allahu allani do ne salam hala hadis unden de derer wadi adam yobbal ne da has dagal ngarda hore ma hein sababu has dagal gabil wardi habil has dan dogal hakun bibbe adam didu unden mawni kinare wadi iblis yobbal salus jand adam malkisa de gedete ngoni aslu khadiyat de ngoni asli goful kala goful wolal mawni kinare e dereru e haasi daagal wolha dido ngen baad horeno de wolhal iblis sali su jeda adam yalti dinum adam ne wi am renle de fo jabi nyam yalti aljanna kebdo ngeden ngade jahe barode wolhal
nam sino wonan ɗum jeni foof toon guuraten wol haal nam o wii iblis wi adama ay lekki mbittinɗinma lekki gooni nanɗo henne ko lekki caasal hulɗi woni caasal c' est à dire maayata wol mulku e gona laamɗo la yablaangu alaato haaɗi hono laamu allah ni laamortoɗa mi haalatama kin lekki ñaama hen maleɗa keɓaɗe gueɗe aɗan ɗum ni ene weeli kono est ce que goonga won noon est ce que goonga so tiƴa wi joni kutbe la yawmalɗi yamata ni est ce que ko goonga wona goonga ko fuɗdi tan ini fuɗdiɗo baaba aɗan fi ɗum sawuru wol haal adama sikki ko goonga nde iblis adama wimo joni jenhol kiin o addimo lekki o haɗaki adama wi ki non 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 ki komin haɗaɗi a iblis woodi iblis woodiri allah ay nunɗal adama jagguiɗo adama wol haal adama sikki hunde kam yorta guite saabu kano endi watta ɗum ayi o sikki ganna hoore ma nde wondore iblis wondiri allah ɗum kam ko goonga iblis kam ko boni ko foof ari kadi ko mbaadi gondi o sikki ko mawɗo poni waɗi gemineji daneji ene waɗi comportement pewɗo wondiri allah adama sikki ɗum ɗo ko laaɓar reedu par ce que oɗo poɗo ni kam suusa wonde allah fenani ayi saabu adama kam e endata ɗum sikki oɗo ne ko noon wayi adama ñamiri pour heeɓa laamu ngo ala to haydi kadi wasa maayde kulde o koto maayde a faami ndeno ñaami lekki tan iblis joni nde waɗi ko moƴƴi awaɗi ko jinnomi mataw sur terre iblis nanoya aɗi iwde makko ko leero joguino walla wiyama ko ɓorino ko ide yoye mabɓe ko akala min ha on sa adama ñaame makke fo baddalla huma feñaniɓe saw atuma terɗe mabɓe o ɗafigaɓe naati kanko e hawwa yakti fane pet alimaro mabɓe min warqatil janna kakoji aljanna mawɗi mojo wa asa adama adama woofi rabbohu jomum fagawawo bewi soma attabahu siptumu simo refka adama tuuɓi wol haal nam o wi gandanɗa hoorema asa adama rabbu on sa adama woofi jomum funti oɗo iblis nani fagawawo bewi saabu woppude haala alaw faye iblis somo ref attabahu rabbu allahm ɗo suptimo fataba alayhi jaɓe tubbon wonandemo o haada kadi kanko adama o feewi wonande waɗi bofon kanko adama alayhi salam o kanko sikkanno ko neɗɗo wonta fenade adama dogui oɗo gandi adama ko neɗɗo jool wonno ko 30 gandanɗa hoorema métre toweni becce ɗe keeɓino jaajeni 3 métre et demi kanko adama ali sowite ko aji waf joom becce jaaƴƴe wol haal joom sukundu yundu sukkundu adama alayhi salam ko noon wano ɓe mbi way ko nagla tan sahuga tamrowi to ko noon wano kanko adama nden waɗi ko waɗi gorama herso dogui omo doga e nder aljanna omo doga wono ɗum erer omo haaƴ catal fiile e sugundu makko ko kewnal sugu ko adama alayhi salam anani catal fiile sugundu he omo wi accam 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 allahm wi adama min dogata to dariɗa fof de mbiɗo ɗon dogdu dandatama adama o wi joomam eyi somi tuubi noon o wi mi ruttumaɗo gonnoɗa o wi kono joomam o wimo nam o wi min de sa yi waɗi mbanmi ko min meeɗani o wimi o isdeti o jalalika mi wondiri manguma teddugal ma an joomam mbiɗo sikkuno tagore ma ne wonda fenani mi meeɗani miijiyaɗi ɗum ɗum ñamminimi ayi adama gorama e yurminani nuɗano ko funtimo o wi joomam o isdeti ka o jalalika mi wondiri manguma e teddugal ma mi meeɗani wona zunde mi sikkani adan goto yimɓe he anandi yo halfiko ismatika ene wodire e inde ma taw wona goonga mi meeɗani miijaade ɗum ɗum saabi ñaami cikkano wonde ko goonga andi mawɗo poɗɗin wonda fenani aɗum ɗum jiiɗa wona mawɗo ko bañ andi mawnto ko jikku ɗum to ko duuɓi tan heedo duuɓi wonde mawɗo jiiɗa mawnto ko jikku duuɓi ko balɗe tan iblise mawnani ɗar ko bañdi spécialement waɗaka barque o ko peno e tirku waɗama ko triyande wol haal o somi tuuɓi noon o dutuɗa to gonnoɗa adama tuuɓi seeno iblise kam sadi tuubde wi ko adama sujjanto ɗum mukk nani o wi ɗum waɗi allahm wi fataba alayhi alayaɓ tuuba buru adama o haada adama feewi gaala nani wiyama adama kono abbo e duuɓi nayyi walla abbe duuɓi capannayyi meeɗani dardi ala e kerse gaala allah wi adama nam a tuubiɗi nam mi jaɓanima kono ahaabiɗa jippoɗede min haato aljanna on eggatɗo inchallah mi jogui planete goɗɗo ene waɗi jahe ene waɗi baroɗe ene waɗi niɓɓere ene weetane hiira ene waɗi lebbi hankkadi koye konte gonɗa ɗo kam ñamantaɗo yara liggay kono toon so allah jaaɓi wattata remde
ma mbaɗa guesen daña comci inchallah toon patuɗo Aane Hawa faami ɓe mbiyama puusa toon ko jemma ɓe ngarga majjodirede 40 ans walla ko way noon kanko Adama alayhi salam yani haala kane kewi wiyaw jippi ko najje wiyaw jippi ngannduɗa hoore ma ko hedde hinndi ɓe mbi jippi ngannduɗa hoore ma o arafa no wawi fof tan ɓe giwi toon kanko ngannduɗano hoore ma iblise ɓe jaldi iblise telli ko satta baysan mbaroɗi telli ngannduɗa hoore najdu yani ngannduɗa hoore ko mbiyaɗo ngan iblise telli ko najdi ko an iblise telli ko satta baysan toon telli hedde asbahan yani mbaru telli asbahan Adama telli ngannduɗa hoore ma to wiyete jiɗdo won wiɓe ni Hawa telli najdu ene waɗi haala ha hewi ƴiila e ɗaala ko leri tan ɓe giwi toon ko jemma ɓe cari wol haal nam kanko Adama alayhi salam ɓere omo hofi koyngal on fay go mo tami womre aljanna wiyamo haare ɓaleere wiyete aswat nde toon itti ɗum wol haal aljanna mo wonno o wol haal nam omo tami hunde seeɗa e awdi aljanna pour goram mbayrat makko toon haala kewa haa wiyaw yani ko jiɗdo walla wiyama ngana hoore arf ko woni wayi fof tan ɓe gaari gaayi kowoni ko selli ko tan ɓe jalti on aljanna alɗuɗo aljanna muɗum wol haal joni on aljanna gonɗo Sri Lanka geeƴi ñaami ko natti koye geeƴi natti koye geeƴi nam nam o wi ngannduɗa hoorema o wi Allah jippuɗe o wi to aljanna jalte ɗaala Allah wi ahabiɗa jippuɗe Aane Hawa e Adama min ha e aljanna to uɗo aljannam o jami onon foof baar yoga e mohli baadir yoga aduna gonɗo añdirɓe de yani Aane Hawa e mbodde yani e iblise o gonta mimdir oyimma yaati yannakum somi addemon min Allah min yumorani huddane peewal caggal nde garɗa aduna ga mamnel anna baaɓi caggal maɗo Aane Adama koman tabiya kala dewɗo huddaye peewal am falo ya dillu onde majjata woɗesɗa malkista kadi wol haal hot peewal ngal anna baaɓe gaddi ko sunna e farilla wol haal yalo kono yiide ɗum oman arata kala ɗurniɗo an zicri wajam ɓuran caggal nde ari oɗo diine fayinnala hun woore ɗurniɗo diine o ma issa tan guura dankan ɓittuɗo mettuɗo o nasuru o dankan o yeehi ha ɗaɓri wol haal o nasuru ɓe rinde makkon gofɗo ɓurani hadis yawmal ñami daro ama e gumdam ɗaala on sa neɗɗo o wiya rabbi jomam lima ko waɗi ha sarta ni ndendiɗa e am ama mbiɗo wumi o gaɗa kuntu basiran laadi noon mbiɗo yiya oɗon gandi ganduɗa hoore ma neɗɗo wonen so gumi janggata kono gumi holɓen ɗurninoɓe ɓurani hadis ƴeweno moƴƴi kaala o Allah wi man arata on ɗurniɗo an zicri o zicre mo yenata alqouran fayino alahu ma issatan dankan guillo wuuro gurda mettuɗam o jii joni ɓe gara e qouran ɓe hay haale maɓe darata koto gotel ɓe ceerta e yeƴade ɓe ceerta e waɗede e ɓene dilla tan wonno ɓe gala dalil gala cause donc awa haalde gonga hol gonga koto Allah iwrata wolaal hol gonga Allah woni gonga jippini gonga woni qouran hol gonga goɗɗo Mouhamadou sallam sallam Sadi ul Masdouk o nele meɗen saɗa yiiɗo gonga fay qouran hadis sa luppiɗo ko a majjat tan nam ɗum waɗi ngannduɗa hoorema o wi wofɓe mumɓe kanko Allah lamɗo e oɗo ɓurani hadis yani gurɗo gurɗo mettuɗam to kalɗa fof liɓeɗa ala kadi dalilu haɗani ɗon kadi ñande darga o milsita guite ma no kuri yiiɗe o gonga ni wol haal jomum wona wiide jomum ko mbaɗɗa mbiɗo wumi Allah wiyamo nani ka za ɗaala Allah lamɗo wiyamo caggal nde o kuliti kanko neɗɗo wiyanno o kuntu kadi kuntu basiran komi jiyanno pour ka gumɗami ɗaala Allah wiyamo ka zalika ay hono ni no gumduɗa hannde atatka arno e am ayatuna kawne woni ɓuran ɗe fo nasita jejjiɗa ɓurana wondaka ni paaɗa e bidaji e sirku woko zalika alyawm oɗo ñalaade lakara tun sha aɗa yejjite ko ni tan gorata da iman par ce que a gumɗo a wumno gonga o ala saka a wumnete wol haal inchallah bandiraɓe e ndu oji meɗe ganduɗa hoore ma jeeɗiɗi eko nande faam en calmi won Mamma So salmi an Moussa Kougne salmi Abbas Doro So salima Sadji Sy salmi ganduɗa hoore ma Bocar Moutar So salmi ganduɗa hoore Sirif So salmi ganduɗa Diallo Daoud salmi woni feewi no feewi salmi ganduɗa hoore ma Saydou So mbiɗo heeɗo ɓissaji ma nafooji ɗi wol haal defa janggataɗe yani an e Mouhamadou Ndiaye tinɗo no feewi won kaɗo hanki o en jaabo namde en way kono keso ni sine mballdiren dendal he wola inchallah yalo ballo meɗen salmi ganduɗa hoore ma Bocar Yero salmima Demba Bocar salmima yani Mouhamadou Diaby salmi Mouhamadou Demba Diop salmi ɓe ganduɗa hoorema o musam gonɗo keeɗele salmi ɓe ganduɗa hoorema inɗen mbiti jaggude seeɗa Ibrahima Ba Boubacar Ba salmima wuuri Nalla de salmi Amadou Nalla salmi an fewri nandema seeɗa salmima ceerno Sall salmi ɓe ganduɗa hoorema Alpha Aw hay gorom accaka
salmin ganda hore ma rugi soor salman fen fen salmin galle salman man malal so salman fen fen salman wur salman amma salman wur kudi salman fe dembo sal ngana amar kes chambule salmin ganda hore ma dembo umar samba salman fe umar koy salman al kataru musa kayen ibrahim ila fade mamur kayen alasan en ibrahim kayen pamuli bi be ba ni fe salman sambin dan fe salman abdul bin Salim Abu Son, Salim Bokar Musa Son, hay gor acay. Barakallahu fi ajma kalnan inum nan fu salnam juram o jow nan du jut sed ayani. Barakallahu fi ajma yo jamnyal.